ko Donald Trump wi ene eggina ɓeeɗon holnoyaaɓe ɗum ɗo to en ngannda so wi on waɗa ɗum on waawi ɗum waɗ ngati hakkunde Amérique e Israël way kono hakkunde ɓiɗɗo e jinnaaɗo kala heen memaaɗo goɗɗo on dingal ɗum ɗo nafanno tan ko Arabeɓe fof ndenda ngona konngol gootol ɗum noon weeɓantaaɓe so ɓe ndenndino kamɓe fof ɓe ngoni konngol gootol Amérique hay sinno yiɗi waɗde o waɗat ko miiji eɗen tesko en 1967 hakkunde Israël e Égypte waawnooɓe baawal beñal kono noon Amérique jingi ɓe pi Égypte haa nangi e ɓoggol Arabeɓe ndari ene laara hay gooto mone haala ɓe mbelti e ko Égypte fiyetee ko ɗum ko jikkuuji Arabeɓe renndude ɓe weeɓani soko tawii Donald Trump wi ene waɗa ko yiɗi waɗde ko waɗat e gooto waa hadde sonaa o gittegol gazanaɓe naɓe Égypte he ordon to ɗe to leyɗe ɓe mbaɗe toon ha leyɗele ɗe ɗe pewnite eyi min kam pamirmi tan wonde Donald Trump ko neɗɗo tan bo yiɗa hareji no feewi e laamu muɗum joni so wonti ɗon Israili wara Palestine no wardanno ɗum firti ko laamu muɗum ko hen haare nde waɗi sabu Amérique wonani hen caggal ewa jonon kañum ƴefti pellital tan yoɓe ndiw Palestine naɓe ɓe gummoɗo leydi ɗo ewa ɓe mahadi ɓe jotto ɗon ɓe mbaɗa leydi mumen no woniri noon tan hanti ɓe ɓeydandi wattu jeyde mumen kono wona kam fewni dande ɓe haaɓe kempina ɓe garta ɗon ɗum ɗo famnaki haalande hoorejo mawɗo leydi Amérique Donald Trump yo gasanaɓe itte ɗo ngoni ɗo nawe e leyɗele goɗɗe certuɗe Jordanie e Égypte aduna o de goonga ala e makko ko intérêt ji tan ngoodi ɗum noon ko aduna o fof faafi feggere heddo noon ɗo neɗɗo fiɗa fof ko ɗon umirta kono sen ƴeewi fenande nde Trump waɗi nde Arabeɓe nde ko nden jogui ha toon to Mauritanie ha Gaga Mali Burkina Faso e Nigéria ko hakkunde Boko Haram tan e Al-Qaïda e ko way noon ina jana e nokkuji jana ne mbiyana tête ina pawa e mumen doole aduna hande o yimɓe ko liɗɗi nder maayo kala ɓurgu sakkaño moɗa bandum injuste o no heewi no feewi